Marido. Non che vedo ora in giù di fere. La gani haram gollo. La yaltinde do musique so. Nene. La yaltinde do musique so fe do. Bébé Marisa. Kaya ko la no handi honto wono na. Nene alla répétition. E yo hala ye repetition. Bébé Marisa. An poto mano wadi ka kaso. Tawa an ko fi musique ko ngani ma. Ko wi ko mi do yai repetition mi do yai dum do mi do yai dum do mi do yai dum do la hala ta e yalta en. Hina haygo. An ko dum nanguma. Io non nego, film so che a te mi dove programmi hanno. Che non giuro tu ndai. Io non si go wali ngene go ma ko wa. Hai fusu watam. Hay fusi watam. Fi watam. Ko la wa atam hay fuika. Wala nai mo di. Awalai mo go. Ko du won ambe wadan. Non nandi go kanko nadi ore makko dum. Hande go kanko nadi ore makko na so dai nandi mo de. Wo jam fo ko jego jam fi de tate jam fa tat. Awa. Ko halan no fi de mbodi. Uno fuori dai guarda bebè. No, mi lange me. Tu malai hundu ko ma. Mini du malai hundu ko ma. Olandi kala ko landak tak malai hundu ko ma. Awa guess. Pita to ya hai do ya do ko dalandi hundu. Ko ya tipu da sa hai ya de. Kiafi. An ko won dai waddi ko fo ko ya tipu da. Yalla yanti. Awa wada ga nyawa go nyawa mo e. Yalla yanti mo. Ko wonde yanti dal. Ya. Kala hi ma ya ko le be. Alla répétition. Solo repetition. Fite ya repetition ko ya wale ya to. Ya won tira. Ni hadi ni bi. Ano dina ka woni na. Telephone on. Oi bi problem. Ayo, si con telefono di problem. E se con ma che di problem hanno to. Yalla fo won jam kono. Go sam ko to no la sey dirande. Yalla yanti mo jam. Ko bonki ke o wondi ko ki yalla yobiti mono. Yalla yanti mo jore no ngi susi mi. Ako mo kanini. Assalamualaikum. Enggak malala to. Dan tu. Boleh lihat. Wallahi dia pada phone la fan na yore to ide. Pai mi ba di lu asi so vero. Wallahi ko gogam burti lew bi dal di burti lew ko na yafa le rat bi dak tay budi won di salle de mena min da bibi dak do mi da jogala le so wi o yat dai da fi de jogani o le bidi ni no mo yat dai na woni mi terke mi je di o taw yat dan sabi Allah ko le bidi bi jogani o mi do andi avance di andi lannino mi do andi ha mi do jogani on lebbi di dum do fo mi salaki kono mi terke o mi jeedi o yafane la dabbita e mbudi mon eyo 3 mois gasi yalla la mi sikkulo ko gandi yalla ella la si a vedere 3 mois mi libererai on suudu mon si mi mayala Lei do joma galle len Wokon avance me lannino en jogani ke be lebbi di kat avance me won lannino en jogani ke be lebbi di woko e wandu be hetta suudu makko ni e jonni en tele lebbi kat fette to lebbi kat hetta e suudu makko ni yani dia kan ko tawoni do na gon ne wat na gon ngul What no unfall no more no gasa smart ibrium e wawa yeble no manal ndara sen da shoot ma yebe no ne ya bela ka ko jenti ma won wo be go bi da ala sawo la ni na awa sawo ta bi na ko wadi ko ha fa no wo bi jenti ma ke o do galle no dion to kan ko ren
Wala yun ko no fa. Mais je te sul bakani. E avance me ko woni ha avance me hollandi. E jogade ke be leddi. Woko je te sul bakani. Jombe yani. Na ko taw woni do. Na be no bi gollude. Jone lala. Woto wala susi e hore mo buri susi mo jogi do. Min mi ndaray. Dan mali andi dirabe. Weddi be fo mi ndaray. Ko mi wawata hebbude seeɗa wawa yoɓude jooma galle ni hay so tawi ko lewru e feccere neɓɓi ma lebbi ɗiɗi jonne muɗum ɗon ndaare so ɓernde makko ɗe jippoto wawi wonde ɗo ko seeɗa ha ndaare fi goɗɗum ngol min saga ko ɗum no watte on nani min nani ko wiɗa mi faalaka yo goɗɗo susiri hoore mum so waɗiri min ɗin kadi on kani nayla na fiilan jinduɓe kono hakkunde ngala ko fii ko tan ɗum men miijitaade e fiima langani hama ko tawi yaltirta hino na bawa woni ɗo hino kay na golle goɗɗum jogiɗen vraiment langani moƴƴa ɗum wallahi kono ɓoye ɓayɓe ne yaddindi sakɓe ne sabbuji ɗen mi ndaare salladen on hersata inchallah Mamlorani mila. Kami yatulorani mila no miyata minara. Gore bembe sime bana file bidika. Wabe yubde joma galle de bani so atteya. Pelte tu ede welti nedia. Jonna miye mi hebali dum kono mi yide wobbe. Beni o fara na de Côte d'Ivoire. Contrat mi. Contrat yahugo Côte d'Ivoire. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi sikka be yobi maka. Nene ɗum ɗon de ɓe yoɓaali ko paasi tumɓe jonni la hay komi ñamta kon ko laawol ko min darata nomi yaara nomi ñamira ko laawol paasi ɗin tumɓe jonni la par ce que ɓe ndela wartisɓe ɓe joni ɓe jonniti avance ɓe ronka yaade an noon hiɗa wawi imma ɗo yaha ɓe ronkama jonde hay toni hiɗa andi pelletti fewtoyɗe e probléme luwasi bébé maris o koto ma no waani fewgo nga kasa an kadi inna fokkiti Côte d'Ivoire limoygol ɓe jonnanima hay mbuuɗu hiɗa andi le pelleɗɗe joguino ino ko deero ko heddani hen ɗo ko lewru e fettere heddani hen ɗo yew ko sago mummi woni yaarude ɗo min somi hewti hande Côte d'Ivoire mi fiyata mi hendaki mbuɗɗi min kadi no mi hendori ɗi mi waɗa tumi envoyanoje orange money aw mi sikka a ɗernoyi nomi hewtude mi fijata mbuɗɗi mi sikka en dagori a fijata a hendaki nene mi fijoy tan mi hendaki sa andi ɗo e ɓota mbuɗu yaandu kaka yaasi hakkilani ko ɗum wonto min to nani nan ko sappo mum woni waɗande ɗum ɗo on way nana tum den ñaari sere den o way ram de mo yo de jam Aïssata ko addilan Camara ko andem bi ande won mo ko taymo Allah nande problème jana no heɓi kaw sew ɓiɗɗo ango andi mi yetnoma ɓiɗɗo ango ina nanga seko ayetnula noon ha joni o hettaki o may ala joni noon heeɗi lebbi tati ni lebbi nayi men yoɓani luwasi joni noon hande visi e yarta yaltini bagage ji anni fof ko yaasi ɓerɗe ɓe ɗon mi halfini bagage ji joni noon ko ɓuuri mi asde ɗo ko ya accu mi ara min bammo ɗon wona Camara Allah waɗi komin tu oɗa sokama bébé maris o on no yeehi ɓe noddimo Côte d'Ivoire imo yeehi to acca mi ara mi bako Camara o sabi Allah nan denen kadi ko ɓeɗɗa suudu essence wiyete nattuɓe ɗumen ɗi kono kan joni ɗo wayi wonde kono min bo mum nde wawi wonde ha darante ɓiɗɗo ma ɗum hay joni yartani ha joni o yarta lebbi nayyi go fe essence ka ko lewru waccanko go mbiɗa ɓawmi ha tati yetnemo ɗum ne wawi wonde gan anan golle ndongama
Ya sing le ada bagas. Andi min kada wonno da be ya filano Ya anu fi sonja kunjim jiw ko ngawoni joni ngala no yida mi anda ko yari fenno no amina ha bay ma ko mi sal ya wala Haja Na, quanto onda ina langaka pompi. Quang Anju ini yang kau ni kafir. ma fa lay Aw, korjam. Iron kikon adokum e kadi assance nyando ngado no songila ani mi yettuma ko mi yata assance ko min no ko min tum fendo assance luttu bebe naada yitte jahanna fendo mi ron kikon ko mi tampi nyande filime to be wi la wondema kambe se Allah na tabi ko min tu yawno ko assance ni ko randi lan kadi min ko min tu jonnum ɓeere ɗo joni ɓe yiya goɗɗo daga o tam sonja on mi ronki fes mi faala joni ya daɓɓu ko wona min won ɗon hakkille mi Aw. Aku minta nama Aji. Jadi kashiri sama hari. Tapi ni ari hanjung miloko sa sudah hefus ni jelas. Asa kwa mihana dapat video ni nala. Jam ya jom nampai ari ko aku buat paswa. Ya, kau nak santai mana? Sampai kami, dia best. Sitini Jun, sitini kan wai. Habis tak ada. Ini lebih jadi, fem. Ini Tunisia juga kau ada minggu asli. Muja. Macam Fast dia bisa lihat tu. Saya tak mahu itu. Sekarang dok pakai medala bu. Kalau kotor. Kan kamu ini deh, ming amat dah angkat bebe ya. Orang indah ada, kita suruh tangguh ni kau beli kau nak Dodo he, jadi kat lo kekamaan, bong, awak tidak ada faham juga tajir naik pasti. Nah, kalian deh. Kuat datang. Kuat lagi orang mayu, ini wadah mayu. Meski hari sini ni dua orang, bifal jek. Anda yang mana ni masa bu? Aku anda yang wadah mak. Angkat kau angkat. Kalau anda pergi ni kan ada nado. No metti si fare. Asa che ma onga no woni a hendo to mo fes. Parce que mi han suka ni an dira na na fes ne kame no mi hiru ma an ajurnida. Dai ko man mi wat na ma ko mi wa ko. O ka ko mi wat an ma ko dum chen fa la ka ma pet.
ɓe ƴetta ɓaynami jom ɓeten hokkama hottoa nene goton jongo quand même je suis très fière de toi Allah kila ni haceu ɗum hay hunde wontira ko mi waɗi yettananguino ammo komi ƴumno guinne mi ari Dakar ɗo ko tanti am mi wonno kam mo o ra'ino noon danga mokkino waɗina waɗitire a faami suka goto ɗo mi anda ko wonto mi yidirta e nder Dakar mo inne Ismail ene accita o acci Jalika andi a faalalam men min goɗɗo andi hakkunde men soke mi yiɗama wadde piiji mettoji kono a watta ƴiwde ko iri acca ko tan ala ne neɗɗa reworde ka naafi ɗuma miɗo wonima waɗana jikke emi wata yoɓɓutude mo na ɗandiɗa jalousi ka on hajja komi ari Dakar ɗo ko o werdinanka maɓɓe hay woɗiraka han ɗon kadi mais yer ko wawi kono ko waɗanan kanko waɗila han yeytinisi fillemaɗa abo jonno mi anda ko kam mi yeytinamo par ce que mi waɗanimo moƴƴere jo on yoɓɓitirte on o wakkilannoma fof tawi o ɗuɗiraka hane ko mari kon o añananɗam o wallinan ko kanko andi konto rewi ha waɗninam mi yeytinisi andi ko kadi waɗanima ɗumɗe o fuu haray metti eggutude ça fait très mal ne ko nini miniɗa wonto accunoɗa ko Dakar ko Dakar ɗum mi accuno ñande ko mi noddi ɗo mi tañinoma ko ala fiɓude mi noddi pay ko gono ɗo o minila joni o andaka ɓe woni woɓe e kino jaɓi gandi ko woni ɗum soko mi watta fof ko ɓettintama ɓerde ma ko wulinta kala ko faalaɗa ko mi wawi ko watte mi waɗani faami donc may naata lootoɗa mi wallete mi promettima en ɗaɓɓite moynnite a faami womo gigol ko gigol yoɓinte moƴƴere kadi la même ko moƴƴere hena ni lan kadi hiɗa mbaɗi jikka par ce que ɗa yeggito ko fekkiɗa andiɗa wallahi on faami ok aɗa sakuma min Ay su, Ça va, alhamdulillah. dai jam. On a dit là. Mi landi. Ske mi no ka koto Ismaila en to mi tebe gitu. Ko be gitu me ala to mi de ko do mi accuno be. Landi fi makko. Be gino ton. Même quand Gaëtan Ismaël Fendo, il est sorti de la prison. Ando, Ismaël, il est sorti de la prison. no koto Ismaila boni. Ismaël, 8 mois, il est mort de la prison. 2 millions de francs CFA. Sabu de fi en français ko. 2 millions de francs quand même. Les gâteaux donc. Patron, ami horan pa o yaltini lampa. Sabu. Mere mi noddi mo ha mi ronki ala fi'ito. Mi noddi ha mi ronki biro makko kam bendam numéro mabbe mi anda fi. Hay goto ala lam noddude. Koto Ismaila no soki sabu 2 millions francs CFA. 2 millions de francs CFA. Esu. Voilà. Ok, John, mali adim ka amen to. Mi ƴetta mbuɗi mi jonnoma ndara so tawi wawa may Ayi wone mo ni? non mi yoɓa Ayo. may Ara mi yehi. Mbari ngal hino yalti ka prison. ɓe andali min hay goto ɓa e an a lalammin goto a lalammin joni may Ok, problème ala.
Wow.